الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظاما بلى قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره. سبحانه وتعالى نديرو سيموري أيها المؤمنون أنجي سيموري ndeɗo simore wiyetede la uqsimu koye cimoje ɗe ganduɗa Allah mawɗo o wondiri no foti ni, o wondiri hoore makko, o wondiri yawmal qiyamati famɗani, o wondiri kadi fittandu no ganduɗa hondu ɗanino walla hondu yiɗa feedeta toowal hono wurono feedeta ɓuri yodde, yani allati la tasilu ila martabatin illa talabat ma fawqaha. Fittandu ina jeeya jikkuji mum, kala ko dañi wonanta ko ɓuri ɗum, kala ko dañi wonanta ka yawtude, kañum alaɗa haaɗi. ƴeewe tan no laamu wayi mawnude ni, kono noon so ari ha wiyama kay laami fof wokkanta kadi ko yawtude hay gotande woto fof sona kañum. wala ila haalin illa ahabbat ma talaha. siko tawi ko gonɗiɗon so dañingel gongel ngel no sawdi kadi womenat gongel ngel, yani ɗum tagi fittandu e nder ko yiiloto ko yiddeji mum e yidde timminde hoore mum oɗo aduna. ina woni toon aduna goɗɗo biyeteɗo aduna malal to yawmal qiyama, e aduna goɗɗo wi aduna malkisagol wonande yedduɓe saliɓe ɓe. ɗum tagi ɓeɗo wondore e ko nande mum fof subhanahu wa taala hongiri ɗum noppi saliɓe Allah ɓe, noppi saliɓe Allah ɓe. Allah waɗiɗi kon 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 e cimoje mbaɗe no laaɓu simbi yawmal qiyama. fahum kanu yaksimuna bil adadi wal umri wal kaabati. ɓe gonɗiranno hanki ko barke baaba beela ɗum ala e men, ɗum ko bida. ɓe goniranno hanki ko bil qamar, mi wondiri lewru beela ɗum ala e men, ɗum ko bida. mi wondiri kaaba, ɗum ko bida. julɗo sino wondira wondirta ko jeyɗo o, wondirta ko jeeya ko jeeya ko wondirtake, ko taga ko wondirtake, ko tagɗo o wondirte. kanko Allah noon nde o ari nde o yiɗi hollude ko kanko wawata wondirde hunde o feññinana yimɓe ɓe hunde nde o wondir nde no fayida mum foti. ɗum tago wi la uqsimu bi yawmil qiyamati. batte haqqillaji simore nde no tiiɗi, nde ala yaafo e haydara, nde wi ko keŋ onde yoori tan simore lattude. Allah wi ya Muhammad la uqsimmi wondiri, la uqsimmi wondiri bi yawmil qiyamati e oɗo ñalawma. ko taki mi wondirde yawmal qiyama ko ñalawma mo ganduɗa kulhuli mum ina mawni, ñalawma mo ganduɗa nelaɗo sifima mo. hono no goto sahabaɓe biyeteɗo Adi ibn Abi Rabia o namnima nelaɗo ga yawmal qiyamati. goto sahabaɓe wi nelaɗo yawmal qiyamati yawmal qiyamati yawmal. holko woni yawmal qiyamati, holko ɗum woni, holko ɗum jogori wa?
o wi nelaɗo mata yakunu wa ma haluhu wa amruhu honde wonata siko woni hono wayi hono affaire mum woori nelaɗo salawatullahi wa salam alayhi wi ɗum law ayanta dhalika al yawm law ayanta dhalika al yawm faqalu wim law ayanta dhalika al yawm lam usaddiqaka wa lam umin bik aw yajma allahu hadhihi al idam o wi nelaɗo min hayso mi yi on ñalawma e gitam mi gonɗintama mi jaɓatama ha Allah fottitina ƴiye mayɗe ɗe fof watta gotel fof e place mum aɗa andi namdiɗo nelaɗo yawmal qiyamati hono woori nelaɗo o wi nelaɗo haalani ɗum no yawmal qiyamati woni wi kalɗa kono wawi wonde kono min ay somi yimo mi gonɗintama mi jaɓatama so wona neɗɗo maynoɗo ƴiye mum mbatta mbabba maynoɓe ƴiye mum mbatta ngeloɓe maynoɓe ƴiye mum mbatta gotel en fof wattana wonno ha dari ngeloɓe wonti ngeloɓe puccu wonti puccu neɗɗo wonti puccu kullu sey wonti ɗo wonno on waktu noon so mbeɗa ƴiya mbeɗa mbawi wawi gonɗindemo walla mi wawama gonɗinde subhanahu wa taala noon ari jabademo ya mouhammadou wi ɓi adama la ubsinmi wondi bi yawmil qiyamati wala ubsinni wondiri ɗiɗo laamaji ɗiɗi ɗi diwani ɗiɗo laamaji ɗiɗi ɗi diwani to haala arab ɗi wona diwɗi ko ɗi laamaji ɗi ganduɗa to banggal haala arab mbo wona la nafiya mbo wona diwɗo oɗo laam ko tabatinɗo ko ñimnuɗo wonde ko Allah wi yawmal qiyamati no woodi ko koko tabiti mbatte haqqilla simore nde ne tiiɗi la ubsinni wondiri bi yawmil qiyama wala ubsinni wondiri bi nafsina fittandu allawama feluru hoore mayru feluru yennuru hoore mayru so ndu waɗi ko boni ndu wiya hoore mayru a waɗi ko boni so ndu waɗi ko moƴƴi ndu wiya kadi ɓeydu ɗum taki imamul farrawi laysa min nafsin barra wala fajira illa wa hiya talumu nafsaha hay fittado woturu dañetake lesasmane juuldu e ndu wona juuldu sona ina fela hoore mum siko ndu waɗi ko moƴƴi ndu wiya hoore mum ko hanma ɓeyda so ndu waɗi ko boni ndu wiya hoore ma kadi ma ɗacca wadde ko boni subhanahu wa taala wi mon wodori oɗo ñalawma oɗo beeteɗo yawmal qiyamati na hafeere makko woodi walillahi an yuksama bima sa min halqi kooli ko Allah foti wodirde tagore mum la uksimu bi yawmil qiyama ayahsabu l insan ayomo jaabowaji mon naane Allah na jaabowaji o ono wiyete adi ibnu abi rabia Allah na jaaboɓe e baɗono makko ha yawmal qiyamati e communiste en tout yedduɓe yawmal qiyamati Allah wimo ayahsabu l insan mbela ɓi adama sikki Allah najma min mbawa rendinde idamahu ƴiwoñ koñ mbela ɓi adama sikki ko min rendinta ƴiwe mum bala no ponni ni qadirina ben min kattani an nusawiya min fonda ha fotana fonno bananahu peɗeli ɗi no ponno ni ɓurdata feɗendu ngelobo e feɗendu neɗɗo gotel en fof no wano ya mouhammadou man wattu ɗum ko noon ɓi adama ene sikki min mbawa rendinde ƴeemu caggal de ɗe ceerti ben min jogui ko min kattani ko ɓuuri ɗum min mbawi fondude peɗeli ceɓe juuɗe ɗe ceɓe koyɗe ɗe min ndendina ɗum min mbatta holsere ngeloɓo no wonno min mbatta holsere mbabba no wonno min mbatta holsere puccu no wonno dendagal ko subhanahu wa taala meeɗi tagde subhanahu wa taala wima min mbatta ɗum no wonno ni yani hono masalan nde min jogui bawɗe rendinde ƴiye min ballifooɗe min duttaɗe min mbattaɗe no ɗe mbano caggal nde ɗe ceerti caggal nde ɗum woni ƴiye dappuɗe woni hen ko maayi e nder deedi woni hen ko maayi gorama nder ndiyameje e nder geejuji jooli liɗɗe e ko ñamata ñaami ƴiye mumen ha laaɓi moƴƴi Allah wi mamin gartir min gontire ƴeede no gonno woni hen maayiɓe e nder laddeji ha hande jiyaaka ɗe maayi toon ƴiye mumen hendu ubbi yaadi hen ha yayi wayto ma kanat min mbawi fondidde koyɗe ɗe
min fondira juuɗe ɗe min mbaɗa ɗum no wonno ko nande e ngeloba ko nande e mbabba yani fa yakulu kama takulu watta ñamirde ne ñamiranno watta yarde ne yariranno wa fi dhalika khusranun kabirun lahu wa tashwihun li khalqi koole ñanden ɓi adama mo waɗani ko moƴƴi ha maayi tuubani ruttake e Allah ha dare yeesa amen subaka ñande min ngare fottitinde ɗeɗo ƴiye min ngare fondude peɗoyle ciganeji min ngare futtinde leydi min ngare wattude ɗaɗi gotel fo heɓa place mum on subaka de ɓi adama mo waɗano ko haani ko foti ko yooɗi ñanden ma yi ko moƴƴani heɗen mooli Allah Allah wi ya Muhammad balko woni ɓi adama fotani bonde needi yuridu l insanu ɓi adama yiɗi ka liyafjura amama ha wirto ha hoya ha hersa ha dawa bondol amama hu e yeeso jomum ko ɗum ɓi adama anna yani hoore mum kono wonde ala ko Allah wawani ɗum siko ɓi adama wi noon jogori ko hoyde kono Allah ko wawi ko daɗi ko ɓi adama miijoto ko on nani de ko halte ko wote goppatemi yaha bal subhanahu wa taala wi bal ko woni yuridu l insan ɓi adama yiɗi ko liyafjura ha ɓeyɗo caay sayagal liyafjura liyakuna fajiran bandi kaccor say gonɗo needi cuusɗo bone liyafjura ha feññina bandiyagal mum liyafjura ha feññina goofim liyafjura ha feññina wirtare mum e koyere mum amama mum yeeso jomum subhanahu wa taala sabu ɓi adama ko ɗum yiɗi wala yatubu mina bal yusawwifu bittawba yama joomi tuuba hawnaki Allah ko moƴƴo ko ɗo tan heddi fa yaqulu amalu summa atubu baɗa tan ɗo tan heddi Allah wi wona noon caggal ɗum Allah artire men ina haalana men hakkude mum e oɗo jiyaɗo Allah ɓatte haqqillaji yas'al yewe ɓi adama no huccide amen hono baguel no mbiɗon mon nane Adi ibn Rabi yewe tan neɗɗo kañum mi darnani ɗum hoore wanni ɗum koyen wanni ɗum hoore mum fof ha timmi ala ko huccittama nde sonano wiya mi yasalina namno ayyana yawmul qiyamati wonde daranga darato a namnata ko beela maaro ustam a namnata ko beela hande ndalama hirtu ko woni ma e darade yawmal qiyamati holko keblaniɗa ɗum siko tawi aɗa namno darga ina daro walla darga daratako holko keblaniɗa ɗum homo namno min namnal bondineedi namnal woɗɗinde oɗo ñalawma namnal heddude ummital namnal ngal ganduɗa homo waɗɗi bakkat mbo wawa tuubde wa habba fiha wa wada gayra aadiyin bi aqibata ma yasna o ƴewani ko waɗata ɗum tagi subhanahu wa taala ina jaabo o e qur'ana gasata yasalu ayyana yawma alqiyama homo namnomode darga darato ina waɗi nokku goɗɗo Allah wi wa yaquluna mate hadha alwa'd in kuntum sadiqin siko tawi onon annabaɓe kalton ko goonga honde darga darato hoɓe dutto hoɓe namno gueɗe goɗɗe hayhata lima tu'adun in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimabusin e nokkuji goɗɗe e nder qur'an wan noon ko qur'ana firata hoorem daiman ndeɗo wiya mon so jiiɗi nande ɗum on jiiɗi ɗum famde sikaɗa janga ɗum a jangirat ɗum ta mahhul wota rattul wota mahhul newaɗa jangira seese ko kay firtata hoore mum yasala yana yawmul qiyama hoɓe namno hoɗe darga darato Allah wi wa yaquluno mate hadal wadin kuntum sadiqin won nokku goɗɗo wi hayhata lima tu'adun hoɓe mbiya woɗɗi ko potano ɗon ko in hiya illa hayatuna dunya hala ko jogorɗen ɗo sona wurde aduna tan no communiste en guuriri hande ni e namutu wona haya ko ɗo wurete ko ɗo mayete woma nanu bi mabusina ay ɗum ɗo koko haalano gila arabeɓe garani gila qur'ana ɓeelani arde gila langa arab haalaka ɓe mbi ko ɗum wonata hoɗon nana ko halte ko subhanahu wa taala e nder oɗo aya usara ma salafa ɓe jeddiri ummital gueɗe ɗiɗi gueɗal gadanal ngal ɓe mbi ɓandu ndu no wata feccade sa naayini tew yaha ƴiƴam yaha ɗaɗi jaha ƴiye jaha hono ɗum wontirta ha wonta gotum homo rendinta ɗum ko hen gueɗel gonguel ngel hoɗon gandi neɗɗo so maayi ɓe mbi hendu arat hendu sara ƴeewoñ koƴ
weddoyo ɗum funnaange weddoyo ɗum hirnaange seernde ɗum wiƴa ɗum sara ɗum ɗum waɗi ɓe mbi a yahsabu l insanu allah najma idamahu allah jaabi bala qadirina ala an nusawiya banana gueɗel gonngel ngel ko woppitaade ko weli ɗum woppitaade tuyoji mum yani o yiɗaade o ñiiɓata yani ɓe mbi ko ummital ala dendal ala subhanahu wa taala jaabiɗo gueɗe tati nani ndeggodiri ɗo ɗe ngara o waɗaɗe mandarga yawmal qiyamati koɗe alamade yawmal qiyamati siko tawi ɗeɗo tabati janngo e yeeso mon onon julɓe gande ko yawmal qiyamati ko Allah haali ko goonga holɓe en gueɗe tati alamadeji yawmal qiyamati fa ida bariqa al basar siko tawi bariqa o ko billuwa ko weebi bimana tahayyara wo duhisa onon nanoɓe janngoɓe lugal arabi bariqa so weeni sonon gandi ɗum de pula so weeni gitama andi neɗɗo sina yahanno tan ha yi bolle temedere tan no mbaɗi ɗum galle o wawa dogde ɗo daɗa o wawa ɗiwde o wawa sorde gotiri foto no ɗemɗe mum no jahara ni ina ɗaɓɓuma modde gotiri foto wawma modde hay hunde ko joguiɗa hay sa joguima koɗe million gorondi fondi e cawal Moussa goragal Moussa noon foti hono falali Muhammad jangata ñanden no foti hol fatiyaji dursittoɗa ñanden ko foti yo Allah danduma so ɓooyi kudugel ma ngel watta ko no majjirta ni jangol jagganma ha hunde ko wawaɗe mabba kulo Allah wi sika tawi subaka finema subaka ma ganduɗa weeni guitoñ ma ko natti andude ko ƴeewata ko gandi ko jiyata barika so weeni albasar gite so gidama neɗɗo so gidama ɗo ko yiyata ko ƴeewata ɗum ko sikkata on yiye ko yiyani ɗum on subaka ñande pinɗon heen ñande weemre yanemon yitere goto mon ƴeewi nde majjata on ko goo koye alamadeji yawmal qiyamati ñalawma goɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala wiya Muhammad wa khasafa al-qamar o momtandaneri lewru ha laaɓa ko gandi lewru waɗi ko lewlawal o ittangal siko lewru ittama daneri muyante jemma niɓɓo hono jogori walirde ne jemma niɓɓodiri ni lewru ittama daneri on jangina hanki isa samsu kuwirat naage ɓortama karanni wa ida nujumum kadarat koode ɗe ittama ha laaɓi ɗe pittama ɗe haɗe laaɓi ko ran wono ko fo ittama wa khashafa al qamar lewru ne hurtama karanmi ko ha laaɓi hono jogori finirede ñande hen ñaden jaro tanganama hudana tangirde ɗo yara ala yawtama subhanahu wa ta'ala wi gueɗel gongel ngel o wi ñande hen wonɗo wimon keɗeno qur'ana yuri hulɓinori wo jumi as-samsu wal qamaru naange lewru ndendine no ɓe ndendirte ni oɗon gandi ɗum wona ko moƴƴi sabo so yimɓe pini subaka yawmal qiyamati no daro waada kono waano yimɓe ne kirti ha keddi ina padi hajitaade henduno yahranno ɓeeɗo pina fee jeere ɓeeɗo pina ƴeewo bey mumen ɓeeɗo uddito e bitikaji mumen jannginoɓe pe kalaji mumen mawɓe jamaji tinniɓe jamaji fe jamaji tan ha heddeda ha yimɓe keppa puɗal naange jam naange de kam ɓuura han weet fuut ɗum ne alamade puɗal naange ne waɗi mandarga mum yimɓe cikkata ka ɗon puɗo tan ha lewru ndu wiye naange nge wiye ɗo kaccete funnaange hirnaange he ɗo tan naange nge wiyata kaccet hono no imamu mon wi joni ɗo tan nge yaltata naange nge so yalti waɗata ko duuɗal ɓalayal ina yaha henduno weli ha ɓoye neɗɗo wiyano kam ko ɗum woni yi ona hanti yimɓe mbatte yeddidirde ɗum de meeɗana wat ɗum de meeɗana wat nangue yaha tan ha nge yalta hedde métre eji 5-6 lewru ndu no wiye ɗuggel caggal mum tan ɓe cukkodira noon ɓe cukkodira noon ha ɓe jotto milliyeɗe mbiyeten 10 heures subaka ɗo tolno ɗo tan 10 heures subaka tan lewru wiya no wirto nangue wiye ɗum a yahata
so lewru wi no uraga nangue kala ɗum so wi no uraga kala ɗum woni Allah wimo jumi as-samsu wal qamar kamɓe potta tan ɗum wona tan leydi asman ko wonno e lesa sawade fo ruuye lawol gotol ɓe potta wa sarat haba'an mansuran wontata hay tundi ɓolde ndinoya hay hunde wontata Allah wi ñande en ketteɗe aya qur'ana goɗɗo Allah wi men ɗo ko wojjumi as-samsu wal qamar to suratu yasin wonde Allah wi mon las-samsu yanbaghi la an tudrika al-qamar wala leyli sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun ñaden falak o firtete itte ha laaɓa lewru ala falak ñaden bolol nangue ala bolol hoodere ala bolol leydi ala bolol gotel fo ala bolol gotel fo moyno yila yo bolol ɓe sotta bone waɗa Allah wi ɓeɗo gueɗe tati ida bariqa al-basar wa khashafa al-qamar wa jumi as-samsu wal qamar on gandir bi adama wiyata ñanden yaqulu l-insanu yawma idin bi adama wiya ñanden ayna al-mafarru hoɗo dogirte holko heddi han siko peeje gasina watte siko neɗɗo gayni peeje ɗa waɗata alaysa bi adama dogat yaqulu l-insanu neɗɗo wiya yawma idin ñanden ayna al-mafar saba no way hulde e ɗenƴade e fayde hoɗo dogirta o dara jahannama hoɗo foti moolade ɗe jaaɓe subhanahu wa taala wiyaɓe kalla ala la wasara hayɗa mogga ala kono gandiɗo mogga ayi ɗum ɗo ayi moggade ko ni hay ni ala andi neɗɗo so dañino ɗo catil lekki walla dañi ɗo birikil keddi ngue walla dañi kam neɗɗo ma mogga hen Allah wi kalla la wasara hayɗa mogga ala saba kaaƴe ɗuggotima jaahi be baale be gertoɗe ndimi gonti hen ɗum ɗaayi geeco o waknatima yawmal qiyamati mo woddi jahim momo dare yeese ɓiɓɓe adama ɓi adama gasni hay hunde heddaki no mbiyata ɗo aynal mafar tawtaka malakul tawtaka malak biyeteɗo asrafil tiimi yimɓeɓe asrafil tawtaka ñanden dadima noon hande asrafil guila ñande Allah tottimo yamirore malaikaji ɗi fof mbaɗi liggey mumen a yidde asrafil nan tuggi hosru nduɗo no nelaɗo sifirimo ni wi ko ni o waɗi homo tuggi nduɗo ley homo fongi nduɗo ko fangi ɗo jungo go homo waɗi Allah ɗo wuuro ko ko wuurori homo andi wota Allah haalta o tinani ha o firta aduna o subaka law ɗum ne ko hakkude 10 heures et 11 heures ɗo o firtata aduna o kanko no yahdoro hen no wiyete ko wari haaka fof mayda hen halpulaare ne mbiya siko tawi tan kala de liɗɗi walla tewwino ino safna ha ɓendidamo ñan hen asrafilu so taasi wulaama leydi asman fof ɗuggotima asman o heeli dow aɗa Allah wi mon ɗo fa dakkatan wahidatan ko helande wotere fof ɗi keldata asrafilu yahata hen ɗum woni subhanahu wa taala wi ɗum koye alamandeji yawmal qiyama kalla la wasara alaɗa moola o ruttiti o haalade men ko woni goonga ko o wi ila rabbika yawma idinil mustaqar ñanden kota Allah to jaaƴoyte kota Allah to yottoyte ila rabbikal mustaqar ñanden kota Allah yawma idin on ñalawma ñanden yimɓe koɗoyto Allah ñanden ko toon dawanta so yimɓe dawani toon Allah wi so ɓe ngari woni to ngal aljanna jaygol mbo yiɗi o nanna ɗum aljanna mbo yiɗi o nanna ɗum jayga wonɗo wimono qur'ana wanna ila rabbikal muntaha koɗa Allah ɗo fotate yawtitake wi adama so ɗannima ne yilo yo dépasse ha yettimaɗa Allah ɗo ko ɗon gaynata wonta yawtu Allah wi noon ɗo siko tawi wa amani gasi dendagal ɗo ɗenƴere haɗannoya yawti dendagal ko jiyannoɗa e lewru rattiñi dendagal ko nangue waɗanno natti wonde ɗum gasi caggal ɗum neɗɗo wi oɗo jogorte Allah jaabima ɗum hayɗa moolaɗa moggaɗa danda e ala hande kay kota am ɗo tan ngala toon o wi ñanden soɓe jottima ɗon wonkoɓe kaldata Allah holkoɓe kaldata subhanahu wa taala ñanden yunabbaul insanu ɓi adama haalane yawma idin ñanden bima qaddama ñande jibina ha maayi ko watno woni bima qaddama ñande jibina ha maayde ɗum woni bima qaddama o haalane ñande o jibina ha ñande o maayi ko waɗi wa akhara ko waɗana ñande o jibina ha
yawmal qiyamati ko waɗaɗo ñanden mo haalan ɗum haalaɗa e haaloɓe ɓe ala hen mo jiɗɗa yumma an wo ka ala intermédiaire ala e jaggu kala ɗum ɗo tan ande ballitoroɗa tan cooda ɗum biiɗ ɗum ala to miyanas yunabbau l insanu bima qaddama wa akhar kala ko mennoɗa wadde ko moƴƴi haale kala ko mennoɗa wadde tahira addana ɗum ɗo woni neɗɗo habre no no ardo wayni no défilé o wayni no hasgore nde wayni tesgol golleji ɗi no wayni dendagal ko menno wadde ko ɓooye joni ko wanno e ko watte ndi ko famɗi ko mawni fo wadde ɗo woni Allah wi mono nokku goɗɗo to surat ka Allah wi wo wajadu ma amilu hadiran ma taw arab kaynen fo en nani mbo joni wo wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan Allah toñata hay goto ɗo e nder oɗo mana imam al usri goto e tafsir oɓe qur'an o wi hadal inba ngol ɗo kabrugol ngol wonata ka yawmal qiyamati golleji ɗi mbaɗata ɗum tagi muhammadun salawatullahi wa salamu alayhi wi en e hadisu sahih an abi hurayra qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sab'un yujra ajruha lil abdi ba'da mawti wa huwa fi qabri man allama ilman aw ajra nahran aw hafara bi'ran aw gharasa ظلا أو بنى مسجدا أو ورق مصحفا أو ترك وليا يستغل له بعد موته ويدو ender mana kaɗo haalaka subhanahu wa ta'ala lay ko nelaɗa firani men o wiɗa kabreteɗa ko bannaɗa ko adi e ko watta ndi ɓi adama ena daña gueɗe jeeɗiɗi baraji hoɗe tawa ɗum yenade mum nde maayi ubba hoɗe tawma toon holɗen jangina gandal ngal ina jangine ha yawmal qiyamati mbaɗana yimɓe caangol ndiyam ina jara hen ha yawmal qiyamati gasana yimɓe woyndoɓe jara hen ha yawmal qiyamati loranaɓe leɗɗe koɗe banana koɗe gan on ɓuuri ɗumanduma to min ganda leɗɗe loreteɗe min gandi tan kawrude lekki banana jeere min cooden locol min maako min ɗenna lorde leɗɗe si yiɗi ko ɓuuɓoje tan lora tan yimɓe ɗen ñalla hen ina mbiyete hen tan no nguleɗi ɗe leɗɗe surtout ma noon ñamateɗe yawmal qiyama tawoyma toon walla mahana julɓe jama walla mbaɗa feere no mbaɗirɗa jawdi ma kamilu Allah o muule julɓe keɓa ɗum ne jangira walla goppa ɓiɗɗo meƴƴo kala de juuli we yo Allah yaafo jignaɓa ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi ne tawma qabri ma yawmal qiyamati wonade hay on tawatama toon janganede qur'an tawatama toon waɗanede sadaka moɗon gandi matawde de mayɗo wiyata amin kay mataw ñalɗo wottade o kam hayne on kam ina andi wonko ñalɗo yar tufam ñalli yarde maaro ha ɗum ɗiɗi wi yo Allah jaabo haɗa sago wiya noon no Allah jaabata tawde kanko reedu makko heewi kono ɗum yettoytaka mayɗo mi yatata mayde sadaka buuɗi en sadaka guerte en sadaka lacciri en sadaka kalis en dara yettotaka mayɗo yettoto mayɗo ko ɗeɗo gueɗe gueɗel gonngel ngel ɗum moƴƴo kala ɗe juuli we jignaɓam yo Allah yurmo ɓe yaato koɓe ɗiɗo soɓe goto soɓe non mbawi fodde fof yo Allah yurmo jignaɓa ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi ɗe kabreteɗa ɗo ko bannaɗa ko adi e ko watta ndi ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi ne nafa ɗo fidaw wala fidaw ñaaƴe yo fidaw fidaw ñaaƴe oɗon gandi mbaɗe daade naggam jangge fatiha naggam jangge ɓulu walla naggam walla ko timatono yenade ko ɗon coowa o yowat ɓulu walla ɗum ko bidaji surtout billahi ɗen mooli Allah kala mayɗen ko jahannama rondi eɗen mooli Allah mayɗo sa ubbi ɗum tan ɗum to pokkita so sugo joorama leydi tan woto fat ɗon duwa o yaltu fokin jaa tawde soɓe jooɗot ɗon tan on mbiya wat naggam yaltude saabu kala ko on dañani de juuloton ɗe on dañata ɗum bada sawa kala ko on dañani e mayɗo de juulot ɗum ɗon de juuloton ɗum de on dañani ɗon o yaafaka ɗon on jaafaka ɗon c'est fini ko mbawɗon wadde fof ko ɓalli mon artat son mbaɗi ndiyam onon jarat son mbaɗi maaro onon ñamat son mbaɗi lacciri onon ñakka ko mbaɗɗo fof on ñama son mbaɗi kaali onon peccat coodo on mburuji nawtor galleji moon mbiya kaari weli mayde kaari de hande yimɓe ñalde ko ñamde maaro fecci kaal ɗum naarami windaki de subhanahu wa taala wi haɗa nana de Allah subhanahu wa taala wi balil insanu bal ko woni al insanu neɗɗo
ala nafsihi e dow hoore mum basiratun ko hujja peeñjo neɗɗo nandi hoore wiyana goto men fof ko waɗata ɗo enen ɓe goto men ko ñaldata wadde e ko walata wadde anda ko moƴƴi en anda ko boni en anda balil insanu ala nafsihi basira neɗɗo ne humpiti hoore mum ya muhammad neɗɗo ne laaɓa hoore neɗɗo ne laaɓa hoore mum walaw alqa maadira allah wi hay so addi million ngantu hay so addi temedere million hay so addi million ngaji nogas ngantu ɓiɗa adama nandi hoore ɗum takko wi neɗɗo ko hujja laaɓ e dow hoorem fala yahtaju ila an yunabbi o gayru goɗɗo fotani ɗum wiide ko ni mbaɗa aɗa andi ko mbaɗɗa kay li anna nafsahu shahidatun ala ma faal sabu dendagal ko waɗi hittandu no seedi ɗum noppi mum e gite mum e juuɗem e koyɗem e terɗem tuuno ceedimo wa so yuhasabu alayhi mahma ata bi ma'azir homo fayi habrede homo fayi hasbede homo fayi ñaarede homo fayi yoɓede ko handi e dendagal ko terɗe makko ɗe e koɗe kaali ko e koɗe mbaɗi ko e koɗe jeeyi ko wa jadala ana kama qal subhanahu wa taala wi ene deftere allah teddunde iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba a yoni hoorema hasbore aɗa wawi hasbude hoorema aɗa andi ko ñalduɗa aɗa andi ko mbalduɗa aɗa andi ko bedduɗa aɗa andi ko kirduɗa ndeke ɓi adama yoni hoore mum ɗum taki imamul farawi balil insanu ala nafsihi aynun basira neɗɗo e hoore mum ko yitere yiyoore ɗum tagi goto e ara nde ɗo yimo wi ka anna ala dil aqli aynan basira joom haqqille ellene jogui yitere yiyoore bi majlisihi aw mandarin huwa